assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pini tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo wone mon foof salminama inde manama yettode sikala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi hande ko talata ene woni nogase go lewru mai 2024 joni joni koye jaade leydi sénégal paɗen jayde leydi men e oɗo subaka talata hande ne wayno gari koye jilli mbañ walla mbiya fandol muurde ne wayno ina tawa hen toɓɓe kewɗe certude puɗortoɗen ko jayde l'indépendant nden jayde ari koye on ɗon temedere capan tati e jeegoɓol walla mbiyen 136e édition ko wiyete pèlerinage marial de Popenguine ɗum noddi ɓen rewoɓe diine isayankoɓe ko ɗum jayde nde dawri ɓe mbi ko joomay hoye leydi sénégal kañum tigui ene wayno oɗo saaha hande deñi hakkillaji ɓen bandiraɓe rewoɓe diine isayankoɓe ha tengti église o kanko hoye leydi ndi noon ne wayno tan ɓami pellital ina wayno jokkidde golle ko fate banggue kala ko laamu ngu wonno e wadde ɗo gam sinkude kono kadi moƴƴinde ha e fewnude golle ɗe ganduɗa ɗe woni on ɗon nokku mo ganduɗa o kam tigui woni ko wiyete hono sanctuaire marial de Popenguine nokku mo ganduɗa mo wi ko ɗum symbolique nokku bantiniɗo kono kadi ko nokku mo ganduɗa ko patam lamiji saabi noon ɓeɓe ganduɗa kam ardi on ɗon communauté witeɓe chrétien ɗo e nder leydi ndi jonni darde on mo ganduɗa kam tigui woni hoto leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye critique ko jayde wiyete noon nden jayde ari koye koliti won tan ha joni ko nden darde makko nde o darani wonde tan neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo dimo kono kadi neɗɗo jankiniɗo hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye janenkoɓe mbi ɗum de hokkimo hande o nadde e ɓerɗe ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen worɓe e juuloɓe église ɗum noon ko caggal nde yilloyno toon toyi ko yiwti on ɗon nokku biteɗo Popenguine e ko yiwti e oɗon 136e central ko wiyete ko ha joni marial de Popenguine wonno koye oɗo weekend besbi le jour ari hen wi ko pèlerinage de Popenguine pe urbi e orbi mo ganduɗa kam tigui woni monseigneur André Guèye holiti wonde tan yiddi muɗum ko yo sénégal naɓeɓe mbaylu ko wiyete ko gonka kono kadi e no mijorto woni comportement kam e mentalité Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañumne erima walla ni hunima ma jokkita golɗe ganduɗa ɗe ko golle nde laamu ngu fuɗɗinoɗo hen woni on ɗon sanctuaire marial de Popenguine archevêque de Dakar noon kañumne kadi yonni darde kono kadi jaɓɓal hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗumene tawe hello tati e nder nden jayde witende besbi le jour jayde rewmi quotidien ari koye déclaration de Ousmane Sonko manam ɗiɗo konguɗi ɗi sunno fewde hoore leydi France woni on biteɗo Emmanuel Macron jaynen koɓe mbi ko Paris ene wayno tan salima jabtade koɓe mbi provocation ɗin konguɗi ganduɗa ɗi ko konguɗi toñangue ɗi Ousmane Sonko sunno e sahande bismotno on biteɗo Jean-Luc Mélenchon ɗo e Dakar Alioune Tine noon kamne suuti en konngudi hollitti wonde tan erima on mo ganduɗa kam woni hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko nde tarato won e konngudi ha tengti alhaali ko wiyete ko question diplomatique jayde le témoin quotidien kañumne ari koko yiwti ko ha joni alhaali Ousmane Sonko darnugol walla ni sembinde systéme éducatif leydi men Sénégal ɗum noddi banggue jangde e mbi ko la nouvelle école de Sonko ɓen syndicat ɗi ganduɗa ɗi ko enseignant kañumen tigui jaadi e 14 toɓɓere walla peeje lelnaɗe ɗe hoorejo jagorɗe lelni ko yetti on ɗon gonɗon batu witego interministériel ɗum wonno ko toon to jaam ñaajo ɗin ko goɗi sifaji karene tawe hello tati e nder nden jaadi witede le témoin quotidien les échos ko jayde ganduɗa nde kam tigui heewi arde koye titre ɗiɗi cuɓiɗen ko titode wotere ɗum koko yewti alhaali ɗin konguɗi ɗi surno fewde Ousmane Sonko konguɗi ganduɗa ɗi nanguirade ko konguɗi ɗi pewani fewde on hoorejo jagorɗe Bah Diakhaté jaggama noon jaynen koɓe mbi kono kadi won imam goɗɗo ina yiile e oɗo saaha ne wayno on ɗon jagga noon rewra ko wiyete ko konguɗi ganduɗa ɗi ko offense fewde e koye ganduɗa kam tigui woni hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde surno konguɗi ko yiwti alhaali LGBTQ ɗo e nder leydi ndi ne wayno noon goɗɗo jilteɗo wiyete ko imam Cheikh Tidiane Ndaw on ko animateur jewte tawi koye chaîne goto gonɗo e nder YouTube L'As quotidien wi ko jaggama fawama junggu ɗum ko caggal nde o suuti konguɗi ɗi pewani fewde hoore jagorɗo leydi Sénégal Bah Diakhaté ɓe mbi tante kam tigui woni neɗɗo gadano gonɗo détenu politique e ngu laamu keesu laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde witende le people quotidien kañumne ari koye ɗiɗo konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko konguɗi kulɓiniɗi konguɗi kawniɗi ɗi on mo ganduɗa kam tigui woni Ousmane Tounkara gonɗon to dolaji dentuɗi suuti e jamma beeɗo ɗo o ɓe mbi tan de ko ɗi konguɗi o haala o wi
o yaltini ko tolni e million e kalis dollar ngam ndeɗo haare nde ganduɗa nde beele Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ene ngara e pouvoir eɗen defta e konngudi makko no jayde reftiri kanko on ɗon Ousmane Tounkara noon o wi ko ha joni o waɗi foof beele Pastef ina ara e pouvoir kono kadi wiide makko ko waɗi gueɗe nefniɗi mettuɗi yo Allah yaafomo konngudi makko gonɗen reftude caggal muɗum kadi o wi ko ƴettima won e yimɓeɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe mantiniɓe o addi walla o saabima ceerle dewle e nder leydi Sénégal hay caggal leydi saabu kala mo yaɗani e Pastef tan o rewi ɗon ha jomum seeɗa seedi debbo muɗum walla debbo muɗum serti e muɗum kono kadi e wiide makko ko yaltini kalis o waɗi ɗum ko wiyete ko ko fate banggue pewnugol cocktail monotov adde ɗo e nder leydi ndi kono kadi wiide makko won sukaɓe mbasi pittali mumen sababude ha joni konngudi makko ɗi o sunno gam wiide yo sukaɓeɓe ceppu e wiide makko won sukaɓe ko ganduɗa hande o kadi gonti wofɗuɓe ha gurdam mumen gasa sababude on ɗon projet kanko Ousmane Tounkara o wattodiri ko wiide wonde yo Allah yaafomo kono jeyanankoɓe mbi mbaɗi ko namdal beele ambassade mbo leydi Sénégal gon toon dolaji dentuɗi amba wat porté plainte fewde mo ganduɗa kam tigui woni biteɗo Ousmane Tounkara mo ganduɗa ko gondiɗo Ousmane Sonko e landa Pastef toon to dolaji dentuɗi libération yewɗo subaka hande ari koye opération ko wiyete coup de poing mo gendarmerie mbo Ndayan ɓe mbi tan de koɓe nangui ko tolni e 320 kilo de cocaïne kañum tigui yiita e résidence goto tawi ni on ɗo résidence tawte ko on ɗon nokku reɗaɗo noon koɓe ganda kadi min goni dadiɓe heedirɓe ɓe toon to diwan mbo Thiès. Le point e oɗo subaka ari koye commercialisation des produits ɗe ganduɗa ɗe kañumen goni ko wiyete heesal woni bayloji ɓalli wojjina omo ganduɗa ko docteur Fatimata Ly eri ko laamu leydi Sénégal yo waɗa hen jungo muɗum haɗa ko fate banggal ko fate banggue jeeygu ko ganduɗa kam tigui woni ɗen gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko bayloje e ɓandu bani adama konngoni makko nen jaaje hello tati e nden nden jayde witede le point actu jayde éco vert ko jayde wiite noon nden arata ko fate banggue hono taaridi woni environnement ɓe mbi tan de ha joni ko ɗo oɗo alhaali transport urbain de Dakar woni BRT darima gam ha joni sembitinde kono kadi moƴƴitinde taaridi ndi woni environnement no jirɗon ni e ngal ɗon natal e goto e garuji ɗi ganduɗa ɗi ko garuji tawteɗi ɗi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar Stade Quotidien ko ɗon guddirten rewini men jayde jeewoɗo subaka hande jayden koɓe mbi jilli ko toon to championnat mo Angleterre bilan woni tan ɓeeto golle barote dungal leydi Sénégal wonɓe toon Jackson e Pape Matar Sarr kañumen jeehi toon to Europe goto ko Ligue des Champions woɓɓe ko Europa League walla conférence en tout cas no wawi wade foof onon paramètre mo ganduɗa mo gandu eten e ko fayarde Idrissa Gana Gueye kañum waɗi ko battre record goɗɗum ko tawete hen ko toon to Angleterre meilleur joueur mo Premier League 2024 ɓe mbi ko on ɗon ɓiɗɗo Angleterre najo biteɗo ha joni Phil Foden kañum tigui lomti Erling Haaland Norvège najo goɗɗum ko tawte hen ko bilan ɓeeto golle Sénégal naɓe toon to France Krépin Diatta yeehi Ligue des Champions doublé mo ganduɗa kam tigoni Bamba Dieng jani koɓe garti hen musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jayde leydi Sénégal dawri oɗo subaka talata hande nogas go lewru mai 2024 en jetti Djiby Dieng to banggue caméra et montage en jarni Ali Fall e dennagal fannuji kala adi mon e robino jaydeji so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo ɗo e nden jokken ɗoftade hormade programme saktirde moɗon walla ni mbiyen hono ayaw moɗon habrirde Pindi TV yon gone jaam.